Nde o yaltini ciment o nde, o itti leydi wonnoondi ɗoon ndi, njamndi yalti ɗoon. O fooɗi njamndi ndi, tan udditi. Ndaarmi nder to, njiimi ɗoon escalier. Tan o wii, ngannduɗaa hoore ma debbo o, ko ɗo henne woni to kaalnannoo-maa-mi ñande fof ɗo. En njettiima hankadi ni. Kanko ɓii baaba tokoso, o naati e yanaande he, o ŋabbi escalier he, o weeɗi junngo mum, o wii debbo o yo ar. La Tamba Jere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Maama en liɓaaka, baama en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a dariima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaama mbaar jam Allah wona e mon. A jooni ko sehil mon, giɗo mon, jaawanɗo mon, User Sif, ari kadi weltinde pittaali no wowno waɗde kala sahaa. Mbaɗa men, en ngari jokkirande en histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men, no puɗɗinoɗen ñande nde. Ñande nde Sara yehiino haa Jeena fuɓɓi kelle, wii, "Ngaree." E nder heen, sagataaɓe njeeɗiɗo naati ɗoon e huɓeere he, moni fof ene jogii silaama. Jeena wii, ngannduɗaa hoore ma, yo ɓe njaggu worɓe wonɓe ɗoon ɓe, woni laamɗo e mo ardunooɓe, ɓe ɗokki ɓe tato ɓe e portoro, yo ɓe njaggu ɓe, ngannduɗaa hoore ma, ɓe ngitta daaɗe maɓɓe. Bana men ɓeen njaggiiɓe, liɓiiɓe ɗoon, ndaasiiɓe, njogori ittude daaɗe maɓɓe. Sara ari haa ɗoon, haali ɗoon, wii laamɗo, hankadi ne ko ɗo haaɗata. Kono laamɗo so waawiino hokkude mo jamma goɗɗo, mo waawa jokkirde histoire o, laamɗo hokki mo jamma goɗɗo yo wuur. Bana men Sara arino haa ɗo henne, waɗen alaa sago yimɓe njokkira, yimɓe ndaara, ɓeeɗo sagataaɓe njeeɗiɗo, holno ɓe njogori waɗdude ɓeeɗo worɓe. Kono noon ko adii ɗum noon, mbaɗee no ngoowɗon waɗde, ndokkee kam pouce bleu, min ko ɗum tan naamndii mon, yo on mbaɗ like e vidéo o, kadi aussi so on mbaɗaano abonné, kadi aussi mbaɗee abonné pour mbaason luppude épisode aji ɗi. Donc, bana men, nder heen nde yaano haa jamma o ari, Sara e laamɗo leliima, min kadi leliima to wowno lelaade. Nde yaano haa wendoowo, o ari o findini Sara, o wii, "Sara mo wonam, Sara mo wonam, so tawii a ɗaanaaki, ar jokkitan min daarol ngol, min ngannda holto ngol fayi." Kono e nder heen Sara naamndiima laamɗo o taw jokkira. Laamɗo wii mo, "Ahaa kay, yo jokkir." O fuɗɗiima. O wii nde sagataaɓe njeeɗiɗo ɓaleeɓe ɓe ndaasi ɓe, ene njogori warde ɓe. Tan hankadi ɓe ngonno haɓe ñaago haɓe ngulla, "Min njaafoɗee min, njaafoɗee min, woto mbaree min, njaafoɗee min, njaafoɗee min, woto mbaree min." Nder heen bannda men kanko Jeenaba, o wii ɓayde hankadi on mbiyaama woto on naamndo ko on potaani naamndaade, on tiiɗi koye on naamndiima. Geɗel gootel waawi yaltinde on ɗo. Mone mon fof yo haalnam holi kañum. So tawii haalnii am holi kañum, haalnii kam histoire mum, on sahaa mi accu ɗum yaha. Kono kala mo haalnani mi holi kañum, haalnani mi histoire mum, mi faama ko ɗo heddotoo, ɓeeɗo ko ngittata daande mum. Nder heen bannda men nde wiinoo nde, kanko laamɗo o welti, kanko laamɗo o welti, o ɓaaji Jaafara. O wii Jaafara, "Haalam min ko mi laamɗo, haalam ko mi laamɗo. So a haalnii mi ko mi laamɗo, hankadi ne gasi, hankadi ne en pofti." Jaafara wii, "Haa?" Wii, "Ka laamɗo." Ɓe mbii, "Laamɗo, ngannduɗaa hoore ma, mo waawaa jaggude konngol mum. Laamɗo mo waawaa moftude sirlu." Alaa, min kay wiiraa ka laamɗo, aɗa bonnana hoore ma. Aan kay, muñan tan, ndeƴƴen. So tawii o naamndii min kaali histoire men, min mbeɗen no kaaldiren. Bannda men, portoro kañum, anndi yaltinta ɓe ɗo tan ko haali histoire mum, tan jaggi konngol. O wii, "Rewɓe yooɗɓe, yontaaɓe, rewɓe tedduɓe, min histoire am oɗon nganndi. So tawii mi haali, mi juutnotaa heen ni. Min ko jeere tan njottoomi, mbeɗa fadi haa neɗɗo ara, wiya min jogii bagage, mi noon ɗum. Naane ñalawma, oɗo debbo jooɗɗo jontaaɗo ari tawi kam ɗoon, wii kam yo ar mi addan ɗum bagage mum. Min ngari, min njehi e birig gooto, o addi ɗoon, ngannduɗaa hoore ma, boisson ŋaaji haa heewi, min mbaɗi e pañe he. Min njehi birig goɗɗo, min ƴetti ɗoon nebam en, basalle en haa heewi, min mbaɗi e pañe he. Min njehi birig goɗɗo, o peesi ɗoon teew haa heewi, min mbaɗi e pañe he. Min njehi birig goɗɗo, o ƴetti ɗoon maharuna, o ƴetti ɗoon vermicelle, o ƴetti ɗoon spaghetti haa heewi, min mbaɗi e pañe he. On sahaa noon, min ngardi ga en e galle he, tawmi on ɗo en, tawmi on ɗo en, njewtiɗen, njaɓɓiɗon kam, teddinɗon kam, ñamminɗon kam, njarnuɗon kam, mbaɗanɗon kam kala ko ngannduɗaa hoore ma neɗɗo waawani koɗo mum. Ɗum ɗoon noon, mbeɗa jaarnoo on heen, on njaaraama no feewi, mbeɗa jaarnoo on heen, sabu mo yettaani sabaabu waawaa yettude Allah. Mi jaarniima on heen, kadi mi yetti Allah kadi gadduɗo mi ɗo heen no, min histoire am ko nii foti. Bannda men portoro wii histoire am ko nii foti. E nder heen noon, Jeena wii mo, "Ahaa kay, histoire ma ko nii wayi, waɗde ne, yaltu njahaa, aan dal a daɗi, a hayri waɗeede." Bannda men Jeena wi, "Yaltu njaha an dal, daɗi hayri wareede." Porteur wi, "Alaa. Ɓayde mi haali histoire am, ɓee ɗo fof ne keɗi. Accu nganndaa hoore ma, mi heɗo kamɓen kay histoire uji maɓɓe ɗi, mbele won ko paammi heen." Nder heen bannda men Jeena wi, "Wata caɗeele, jooɗɗon, cabboɗaa, haɓe kaala histoire uji maɓɓe." Kanko porteur o, bannda men, o ummi les, sabu kamɓe fof ko les ɓe ngonnoo, ɓe njogorno ko wareede. O ummi ɗoon, o jooɗii ɗoon e sara coiffeuse gooto, o jooɗii dow. Bannda men e nder heen, kanko nganndaa hoore ma Jeenaba, o hucciti e nganndaa hoore ma ɗokkinɓe ɓe. O wi, "Onon, ko onon tato njiidi walla holɗum? Holko waɗi moni mon fof ne ɗokkidi yitere ñaamere nde? Kadi onon fof kadi mbaɗɗon ko teelaani. Oɗon nanndi kadi ɓoornungal. Kaalnee min histoire uji mon, min ngannda holko ɗokkiɗini on." E nder heen bannda men, nde Jeenaba haali ɗum haa haljiri, ɗokko gooto wii mo, "Enen min njiidaani hay dara, min meeɗaa anndotirde. Ko hannde, hannde tan min kawri e leydi he. Min tawi won ko min njogii, amin nanndi. Kono min meeɗaa anndondirde, kadi min njiidaani hay dara." O wi, "Aan?" O wi, "Wadde ne kaalee histoire uji mon, min keɗoo." Nder heen bannda men, ɗokko gooto fuɗɗi. O wi, "Rewɓe tedduɓe, min mo njiiɗon o, ko mi ɓii laamɗo. Baabam ko laamɗo mawɗo, tedduɗo, ganndaaɗo. Omo jogii mawni ko goɗɗo, woni baabam Tohooso. Kañum ne kadi ko laamɗo nokku goɗɗo. Sahaa fof noon, mi yahat mi yiya baabam Tohooso. Baabam Tohooso ene jogii suhaaɓe ɗiɗo, gorko gooto e debbo gooto. Ɓeen ko minen njiɗi. So mi arii, ko hedde maɓɓe ngonanmi, ko hedde maɓɓe pijanmi, ko hedde maɓɓe njeewtanmi, ko toon tan ngonanmi fodde lewru walla lebbi ɗiɗi. So parii, mi heblitoo, mi fuɗɗoo ruttaade, nganndaa hoore ma, leydi amen ga. Hitaande fof ko noon mbaɗanmi. Waɗi hitaande wootere, njaami toon. Mi ƴettiima, nganndaa hoore ma, leydi baabam Tohooso ɗo. Baabam Tohooso ɗo, mi tawaani mo ɗoon. Ko jaaɗo, nganndaa hoore ma, waaño. Tawmi ɗoon ɓiyo gorko, ɓiyo gorko ko min sehilaaɓe no feewi. O jaɓɓi maama min, o teddini kam teddungal banngal faayiida. O ɓattini kam ñaamde, o ɓattini kam njaram. Ñaami, mi yari, min njewti ɗoon ko juuti. Ñande fof ko nii min mbaɗata. Min ngondi ɗoon balɗe keewɗe. Ñande fof ko minen ñaamdata, minen njardata. O ɓattini min boisson ŋaaji haa heewa, haa heewa. Boisson ŋaaji poorɗi. Boisson ŋaaji ɗii ɗoon noon, wonno njarirta ɗum tan, a manndilat. Noon tan min mbaɗata. Haa waɗi ñalawma gooto, kanko ɓii baabam Tohooso o, o hucciti e kam, o wi kam, "Sehil am, won ko njiɗmi haalande ma." O wi kam, "Sehil am, won ko njiɗmi haalande ma. Ko kaalante maami ko noon, mi yiɗaa kaalana ɗum hay gooto." Nde tawnoo ko min sehilaaɓe, omo hooli am, mbeɗa hooli mo. Mbiimo mi, "Alaa, min so haalanii ma huunde, mi haalantaa ɗum hay gooto." O wi, "Wadde ne fadam ɗo mi ara." Nder heen bannda men, kanko ɓii baabam Tohooso, o ummii mo ɗoon, o naati e suudu. Nde o naati e suudu he, o arti, hamo arde e debbo jooɗɗo, debbo jontaaɗo. O ari, hamo wakkii saak, hamo jogii butel ndiyam. O ari haa o yettii kam, o wii kam, "Sehil am, rewee yam." Ndewmi e mo, min njehi haa min mbirniri, nganndaa hoore ma, huɓeere nde. Min ngari ɗoon e nokku gooto ene mahaa, ene fewna haa feewi, ene wayno yanaande ni, kono hay gooto ubbaa heen. Min ngari ɗoon, min njehi haa min njetti, kanko nganndaa hoore ma, o korsiri saak mo o, o yaltini ɗoon sima. O yaltini e saak he sima. Nde o yaltini sima o nde, o itti leydi wonnoondi ɗoon ndi, njamndi yalti ɗoon. O fooɗi njamndi ndi, tan udditi. Ndaarmi nder to, njiimi ɗoon escalier. Tan o wii, nganndaa hoore ma, debbo o, ko ɗo henne woni to kaalnannoo-maa-mi ñande fof ɗo. En njettiima hankadi ni. Kanko ɓii baabam Tohooso, o naati e yanaande he, o ŋabbi escalier he, o weeɗi junngo mo, o wii debbo o yo ar. E nder heen bannda men, debbo o jaggi e junngo mum, kañum kadi naati. Nde o naati nde, o wii kam, "Sehil am, a jaaraama, yen njiid e jam." Mbiimi, "Haa?" O wii, "A jaaraama, yen njiid e jam." Tan nganndaa hoore ma o yehi. Mbiimi, "Hee, aan ɗum ko woni? Ɗum ko firti? Ngaddanam haa ɗo en, naata, mbiya kam a jaaraama, yen njiid e jam. Ɗum ko woni?" E nder heen bannda men, o wii kam, "Faamir noon tan, mbaasaa yejjitde sirlu mo mbiino-maa-mi o, woto haalan ɗum hay gooto." Bannda men e nder heen, o naati, o artiri, nganndaa hoore ma, njamndi ndi, sima mo o joginoo, o maari ɗum nder. Min hankadi ɗum haawi kam no feewi, mi najii. Nduttiimi, nganndaa hoore ma, galle. Nde tawnoo boisson mo njarnoomi ɗi fof, ne hedde hooram he. To ngonmi ɗo, mbaami ko no manndilɗo ni. Ngartumi, leliimi, tan ɗaaniimi. Nde pinmi nde, tan hakkillam ari e ngannda hoore ma ɓii ba am tooso. Miijiimi ngannda hoore ma ko wanno ko. Miijiimi ko kewno hakkunde amen ko adii ko mbeɗɗaano. Min ɗum mataw ko koyɗol. Ɗum ko koyɗol tan wona. Waawa wonde goɗɗum. Nder heen noon ngummiimi ɗoon, paami e yimɓe he, tawi ɓe naamndi kam so tawii mi yiyaani ɓii ba am tooso. Ɓe naamndi kam to mi yiyaani ɓii ba am tooso, nganndumi nde min wonaa e koyɗol ngonnoomi nde ko goonga. E nder heen bannda men, nduttiimi yanaande to, ndokkumi yiytude yanaande nde. Nde tawnoo genaale mahiraaɗe noon ene keewi ɗoon, ndokkumi anndude yanaande nde. Balɗe nayi, mbeɗa yaha toon, mbeɗa yiiloo yanaande nde, mi yiytaani. Kanko noon, nganndaa hoore ma, ba am tooso haa jooni o artaani. O waani o yehi, miin noon mi foti hootde, mbayliimi gardeeji gonɗi ɗoon ɗi, mbiimi ɓe hankadi ni mi hoori. Nder heen noon nde njaami nde, paami leydi amen, njettiimi damal pale ɗo, njiimi ɗoon gardeeji haa heewi. Te miin, ngaccannoomi ɗoon tan ko gardeeji ɗiɗi. Kono tawmi ɗoon gardeeji haa heewi, gardeeji mo meeɗaa yiide ɗoon. O wi njiimi ɗoon gardeeji mo meeɗaa yiide ɗoon, ndekete yoo nde e bannda men gardeeji ɗiɗo ko visir baaba mo, woni ɓurnooɗo takkaade baaba mo, ko oon waɗi baaba mo coup d'état. Ko kanko nganndaa hoore ma fewjani baaba mo, o wari baaba mo, o heɓti laamu ngu, o addi gardeeji goɗɗi, o waɗi ɗum en ɗoon. O wi gardeeji ɗi so tawii mi arii, ko gardeeji ɗi njaggam, ngaddami. Nde njettiimi tan, tan gardeeji ɗi payi e am, njaggimi, ngaddimi, nowimi hedde visir o. Nde visir o yii am nde tan o haaɓi, o mettini, tan o fayi e am. Bannda men, o wi nde visir o yii am nde, o mettini, o haaɓi, tan o fayi e am. Ko Sara haalanno en daarol ngol. Sara wi, "Laamɗo hankadi ne weeti, njehen kirsoyaa kam. Kono so a hokkiino mi jamma goɗɗo mi wuuri, ma waaw jokkirande ma histoire o." Bannda men, laamɗo e yiɗi anndude oɗo histoire holto fayi. Laamɗo ummi wi mo hokkiima jamma goɗɗo nguura, sabu histoire uji ma ɗi ene mbaɗi faayiida. Mi weltiima nganndaa hoore ma e histoire uji ma he. Jooni noon haa janngo njokkirana min. Bannda men, enen koye men ko ɗo kaaɗten. Haa sahaa goɗɗo yimɓe ngari, yimɓe njokkitan banndiraaɓe. Kono noon bannda men, mbaɗee no ngoowɗon waɗde. Woto yejjitee waɗde like e vidéo, mbaɗee like e vidéo, mbaɗee like e vidéo, ndokkee kam pouce bleu. Kala mo waɗaano abonné kadi aussi yo waɗ abonné. Woto lukkude épisode, sabu épisode aji fof jokkotiri. Jooni noon bannda men, en kaaɗat ɗo haa sahaa goɗɗo yimɓe ngari, yimɓe njokkitan banndiraaɓe. On mbiyaama yo moƴƴere Allah wone mon to ngonɗon e no ngonirɗon. La Tamba Jere. Tekkere ɓe nder rondake gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaka.